أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ka simoore Baqarati wonɗen. Ila aaya 191 haa aaya 196. E hino kañum aayeeje ɗen. Waqtuluhum, haɓee heeferaaɓe ɓen, haysu saqiftumuhum, nokku ka tawɗon ɓe tawi no newanii on haɓugol. Wa akhrijuhum, yaltinee ɓe onon kadi min haysu nokku akhrajukum ka ɓe yaltini on. Wal fitnatu, ko fitina, shirku awa. Ashaddu, ko ɗum ɓuri sattude minal qatli, diini hare nden, diini haɓugol ngol. Wala tuqatiluhum, wota on haɓu ɓe, indal masjidil harami, ka nokku juulirde Allah hormorteendu, hatta yuqatilukum, haa ɓe haɓa on fiihi e ɗon, ka nokku juulirde. Fa in qatalukum, si ɓe haɓi on ka juulirde, faqtuluhum, onon kadi haɓee ɓe hannde kadi. Kadhalika, ko wano nii woni jazaa'ul kafirina, njoddi heeferaaɓe ɓen. Fa in intahaw, si ɓe haɗitike e sirku, ɓe haɗitike e haɓugol julɓe ɓen, ɓe tuubi, fa inna Allah, no Allah, ghafurun, ko hafroowo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Wa qatiluhum, haɓee ɓe, hatta la takuna, haa hara laatataako fitna, yani sirku e lorra. Wa yakunu diinu, laatoo diina kan lillahi, wonande Allah. Fa in intahaw, si ɓe haɗitike, fala udwana, jaggitere alaa, illa si wonaa ala zalimina, e hoore ɓen tooñayɓe. Ash-shahrul haramu, ko haɓirɗon ɓe lebbi hurum ɗin, bish-shahril harami, ko sabu ko ɓe haɓi on kon e lebbi hurum ɗin. Wal hurumat, hurumji ɗin fow, qisasun, ko jottiigu, ko yottagol. Faman i'tada alaykum, kala jaggutuɗo e dow mon, fa'tadu alayhi, jaggitee e hoore makko, bi mithli, beru ma i'tada, kon ko ɓe jaggiti alaykum e dow mooɗon. Wattaqullah, hulee Allah, wa'lamu, anndon, anna Allah, no Allah, ma'al muttaqina, mo wonde e hulayɓe mo ɓen. Wa anfiqu, nafqee, dépensee jawle mon ɗen, fi sabilillahi, fii yo konngol Allah ngol toowu. Wala tulqu, wota on bugoro, bi aydikum, juuɗe mon ɗen, ila tahlukati, faade e halkaale, faade e halkaare. Wa ahsinu, moƴƴinee kala ko golloton kon. Inna Allaha, no Allah, yuhibbul muhsinina, himo yiɗi moƴƴinayɓe ɓen. Wa atimmul hajja, timminee hajju on, wal umrata, e umra on, lillahi, hara ko wonande Allah, no o yamiri kadi, no o sarƴiniri. Fa in uhsirtum, si on sakkaama ka laawol newanaaki on timmingol hajji maa umra, famastaysara, ko kala ko newi, minal hadi, immorde e neldaari, dammil maa ngelooba maa nagge. Wala tahliqu, wota on femmbu, ru'usakum, ko'e mon ɗen, hatta yablugal hadiyu, haa neldaari ndin yottoo mahillahu, nokku ka duwaa hirseede ɗon. Faman kaana, on mo laatii, minkum, e mo'on, maridan, ko o nawnuɗo, aw bihi, maana e makko, adan, lorra, min ra'sihi, ka hoore makko, wano tenɗi. Fa fidyatun, ko sottitorgol, min siyamin, immorde e korka, aw sadaqatin, maa sadaka, aw nusukin, maa hirsugol. Fa ida amintum, si on hoolike hannde kadi, on daɗii ayba ɓen. Faman tamatta'a, kala on dakimitorɗo bil umrati, umra, ilal hajji, faade e hajju, o waɗi tamattu. Famastaysara, ko kala ko newi, minal hadi, immorde e neldaari, ko ɓuri fanɗude kon ko dammol. Faman lam yajid, on mo heɓaali ko o hirsa, fa siyaamu, yo o hooru, salasata ayyamin, balɗe tati, fil hajji, ka hajji ton, wa sab'atin, o hoora balɗe jeɗɗi, ida raja'tum, si on ruttike ka ɓeynguure mon. Tilka, tati e jeɗɗi, asharatun, ko 10, kamilatun, timmuɗum tis. Zalika, ɗee ñaawooje, hirsugol neldaari, maa ɗum hoorugol, liman lam yakun, ko wonande on mo laataaki, ahluhu, ɓeynguure mum nden tawaaka, haadiri, ko takko, almasjidil harami, suudu Allah hormorteendu. Wattaqullaha, rentee e ko mettata Allah, huuwon ko yamiri on. Wa'lamu, anndon, anna Allah, no Allah, shadidul iqabi, ko sattuɗo lette. Ɗee aayeeje ɗoo no metti faamude seeɗa wonande on mo taskaaki. Hiɗe hatonjini e joɗɗingol haqqille moƴƴa, tawde ɗumanni seeɗa. E hino ɗoo, hiɗon anndi Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en e lannoode darsu men on hanki. Wa qatiluhum, wa qatilu fi sabilillahi. Haɓee e laawol Allah ngol. Bi maana, ma maana fi sabilillahi? Nelaaɗo maaki, man qatala li takuna kalimatullahi al ulya, fa huwa fi sabilillahi. Kala haɓuɗo, tawa objectif makko on, Ko fii yo taw ko konngol Allah ngol toowi. Ko ɗum woni faamnde makko nden. Hadaf makko on, vision makko on, ko toy yo Islaamu towno tun. Yo Islaamu toowu, wonaa fii kanko yo toowu. Wonaa fii kanko yo teddine. Wonaa fii kanko ɓe seenike, ɓe sentike. Naa ɗum. Ko fii yo taw ko konngol Allah ngol toowi. Fa huwa fi sabilillahi. Ko ɗum wi'etee fi sabilillahi. Haɓee e fii ɓantugol konngol Allah ngol. Ko homɓe haɓetee? Alladhina yuqatilunakum. Ko ɓen wonɓe on haɓude. Wala ta'tadu, wota on yawtu keerol ngol few. Wota on yawtu keerol ngol few, wota on yawtu ka Allah subhanahu wa ta'ala happani on ɗon. Hattee ka o wi'i on ɗon. Inna Allah, no Allah, la yuhibbul mu'tadina. O yiɗaa jaggiteeɓe ɓen. Waqtuluhum. Haɓee ɓe haysu saqiftumuhum, nokku woo ka tawɗon ɓe, tawi no newanii on haɓugol ɓe. Haɓee ɓe, o aaya ɗo dagini haɓugol ɓe kala ka ɓe woni, kañum heeferaaɓe. C'est pourquoi ɓe fuɗɗaninoke en hawre. Wa hum bada'ukum awwala marra. Ɓe fuɗɗanike on combat on, ko kamɓe fuɗɗani on. Ila fewndo wonno ɗo nela julɓe wonno Makka. Ko honɗum heeferaaɓe woni waɗaali ɓee ɓe julɓe e piigol e ɓittingol e wargol e sokugol e weelingol e ɗonɗingol? Ko honɗum woni ɓe waɗaaka? Ko ɓe fokkiti yaltugol Makka yaha Madina, ko honɗum ɓe woni waɗaaka e jatteede jawle? Suhaybu Ruumi jawdi kala ko o mari, marnooɗo jawdi, ɓe inni ko ɓe sakki mo, ɓe inni a ardaano e jawdi ɗo, a yaltidata kadi e mayri ɗo. Tawi mo rondi keesije kanni, keesije kanni rondi ka hoore baɓɓitiri makko. Hari himo jeyaa e sappeteeɓe e nder Makka marɗo jawdi. O ɓoori ndi fof makko, o wii o yahii, awa kono o yahay. Ɓe jatti jawle makko ɗen, hay bitikaaji makko kala ko fof ɓe bloki. Ko kamɓe fuɗɗani on, jooni no attaqué ɓe. Kala ka tawɗon ɓe, waqtuluhum, haɓee ɓe. Hay saqiftumuhum, nokku kala ka tawɗon ɓe, tawi no newani on haɓugol. Ko ɗum wiyetee hay saqiftumuhum. Hiɗon tawa ɓe nokku tawa newanaaki on haɓugol ɓe, ɗon accee ɗon, c'est pas newaaki. Kono amma si newanike on, haɓee ɓe. Wa akhrijuhum, yaltinee ɓe nder Makka awa. Min haythu akhrajukum, ko ɗon ɓe yaltini on. Kaa ko yaltini julɓe ɓen e nder Makka, ko ɓaa ɓe alaa heɓude ko ɓe ñaama? Ko ɓaa ɓe alaa heɓude ko ɓe waalo? Naa ɗum, ko ɓe abbittinaama ka diina maɓɓe, ɓe wi'aama ɓe rewataa Allah. Onon kadi yaltinee ɓe. Si tawii ɗum ŋalɗinii on, si tawii ɗum ŋalɗinii on, wi'ugol, he, awa ɓee non yeetii nokku goo. Jooni ko ka maski, ka hurum Makka ɓe woni haɓude, ɓee julɓe woni haɓude. Ɓee non no wiide ko Allah ɓe rewata. Hiɓe arde ɓe waɗa jere ka Masjidil Haram. Ye, ɗum ŋulɓinaaki waɗugol jere hay ka juulirde. Allah wi, wal fitnatu. Ko kamɓe heeferaaɓe ɓen, ko ɓe woni kon e hoore muɗum e shirk, e sakkagol julɓe ɓen e laawol Allah ngol, e lettugol julɓe ɓen, wal fitnatu, o fitna ɗo, ɗum fof naati ɗon kon ko mi woli ɗon. Wal fitnatu shirk, sakkagol julɓe ɓen ka Lislaam, fitingol julɓe ɓen piya ɓe, sakko yimɓe ɓen ka Masjidil Haram, julɓe ɓen, ɗum fof naati nder kalma fitna on. Wal fitnatu, ko on fitna maɓɓe woni waɗde ɗon kamɓe heeferaaɓe ɓen, ashaddu, ko ɗum ɓuri wonde dangereux, ko ɗum ɓuri hulɓinaade ka Allah, minal qatli, diini haɓugol ɓe ngol ka juulirde. Si tawii kamɓe ɓe reeni wonde haɓugol ngol ka juulirde ko ella, ko ɓuri wonde ella awa ko sakkagol julɓe ɓen e yahugol rewa ka juulirde Allah. Ko ɓuri wonde ella awa ko sirkangol Allah ka Masjidil Haram, ka juulirde awwalu baytin wudi'a linnas. Sirkangol Allah ɗon ko ɗum ɓuri wonde hare. Ko ɗum woni ko ɓuri sattude. Allah daali, wala tuqatilu, he julɓe, wota on haɓu ɓe indal Masjidil Harami, ka nokku suudu hormorteendu, ta on haɓu e nder hurum Makka on few, hatta yuqatilukum fihi, haa ɓe haɓa on e mayri. E yaa ɗo, na yo on taw ɓe ɗo tun, ɗo woni ko ittita e nder haɓugol ɓe kala ka ɓe woni. Wota on haɓu ɓe ɗon dey, hatta yuqatilukum, hatta yuqatilukum fihi, haa ɓe haɓa on e mayri. Ta on haɓu ɓe fes ka juulirde, fodde ɓe haɓaali on. Fa in qatalukum, si ɓe haɓii on non, haray onon kadi faqtuluhum, haɓee ɓe njoddi golle maɓɓe ɗen. Kadhalika, ko wano nii woni jazaa'ul kaafir, njoddi heeferaaɓe ɓen, ka o haɓu ma o haɓaama. Ɗum ɗo ko yamiroore hombo? Joomi men. Haɓee ɓe wonɓe haɓuɗon immorde sirkayɓe, kala ka tawɗon ɓe, yaltinee ɓe e nokkuure nden nde ɓe yaltini on e muɗum, ɗum ko Makkatul Mukarrama. Ko fitina, wa hiya al kufru wa shirk wa sadd anil islam. Ko wiyetee fitna, ko heeferaaku e sirku e saggagol e lislaamu. Ashaddu, ko ɗum ɓuri sattude, min qatlikum iyyahum, e haɓugol ɓe kamɓe. Wota on fuɗɗano ɓe hare ka suudu Allah hormorteendu, ka mawningol ndu, ka teddingol ndu, haa ɓe fuɗɗano on onon e hare e mayru. Si tawii ɓe haɓii on e ka suudu hormorteendu, onon kadi haɓee ɓe e mayru, sifa wano ɓe haɓiri on non. Ko ɗum woni njoddi heeferaɓe ɓen fii yo heddiiɓe ɓen rento. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fa in intahaw," si ɓe haɓitike, si ɓe haɓitike, "fa inna Allaha, Allah, ghafurun, ghafurun rahimun," ko ɗumeteeɗo. Bi maana, si ɓe accii ko ɓe woni kon e hoore muɗum e heeferaaku, e haɓugol on onon julɓe ɓen ka suudu hormorteendu, ɓe naatii ka gomɗinal ka diina l'Islam, hare Allah kadi ko honɗum? "Fa inna Allaha," no Allah, "ghafurun li ibadihi rahimun bihim." Allah ko hafranoowo jiyaaɓe makko ɓen, ko o yurmeteeɗo ɓe, wota Allah ɗaw en yurmeende o marani en nden ka aljanna Firdawsi. C'est pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala yurmeende nden ko 100 woni ko o tagi, wano nelaaɗo makko o Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɓangini non e hadis mo Bukhari Muslim filli, wonde Allah tagi yurmeende nden 100, o jippini yurmeende wootere ka hoore leydi ɗo, jiyaaɓe ɓen fof ko ɗum ɗon sendanaa haa mummunteeji ɗin, ko nden yurmeende wootere ɓe sendi. Yurmeende nden 99, Allah no mari ka aljanna, ko o yurmee jiyaaɓe makko ɓen ka aljanna Firdaws. Ɓaawo ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa qatiluhum," haɓee ɓe julɓe, wota on jooɗo ko onon yo gomɗinɓe, haɓee ɓe, "hatta la takuna," haa hara laatataako, "fitnatun," fitna, hara shirku alaa, hara problème alaa, hara ɓuttu alaa, yimɓe alaa wareede, tooñe acca, ko onon yo gomɗinɓe e nder Lagine ba e nokkuure ba, immee daroɗon, haɓon shirkayɓe e jaggitayɓe e banndiiɓe e bomɓe e ɓoyliiɓe e tooñayɓe e jattayɓe e fellayɓe yimɓe, haɓee ɓe fof maɓɓe, "hatta la takuna fitnatun," haa hara fitna alaa, yimɓe ɓen wona en paix, "wa yakunu diinu," laatanoo diina kan yankinaare nden awa, "lillahi," ko Allah tun woodani, hara ko Allah tun wona yankinaneede. "Hadha wajibun alayna, na'simu bi tarkihi." Ɗum ɗo no waɗɗii e dow meɗen, hiɗen bakkonɗina sabu accugol mum. Koyran kadi e jaasere iwata e hoore meɗen fodde hiɗen wallini jihaadi, waɗugol jihaadi fii yo l'islam heɓu doole. Jihaadi ndin non no wona hasbu haal. Jihaadi ndi wonaa ƴettugol tun kaafa luuboo heeferaaɓe ɓen. Naa ɗum wiyetee jihaadi. Jihaadi ko konto rewrata haa yottoɗaa e faandunde maa nden. Kala ka rewretee faandunde nden yo heɓoo, wiyetee jihaadi. Si tawii ko haala, si tawii ko ganndal, si tawii ko jawdi, rewraa ɗum haa yottoɗaa e Allah rewee, julɓe ɓen ɓuttina, ko wiyetee jihaadi. "Wa qatiluhum," haɓee ɓe, "hatta la takuna fitnatun," haa hara fitna laataaki few. Fitna, fitingol julɓe ɓen alaa, bonnugol jawde alaa, fusugol otooje e parkiiji alaa, bonnugol bitikaaji alaa, haa laatoo ɓuttu, yimɓe ɓen ɓuttina, attaqueede e suudu mum alaa. Hein? "Hatta la takuna fitnatun." Nde ɓee ɗoo darnoo julɓe ɓen Makka e Madina, ɓe immunooɓe darii. Nelaaɗo e groupe mum, ɓaa Nelaaɗo feƴƴi groupe hikkiiɗo on ɗon, ɓe immii ɓe darii, ɓe haɓi haa paix heɓi. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi suudu ndun Makka on ɗum. Ko "man dakhalahu kana amina." Sa naatii ɗon, a hulaa ɗeɗɗeede. Yahuɓe ɓen no ɓuri lan anndude ɗum. A hulaa ɗeɗɗeede. A hulaa huunde ton. "Man dakhalahu kana amina." "Wa qatiluhum," haɓee ɓe, "hatta la takuna," haa hara laataako, "fitnatun," fitna. "Wa yakunu diinu," laatoo diina kan, "lillahi," wonande Allah. "Fa in intahaw," si ɓe haɗitike. Hawɓe siif jihaadi on wonaa immagol tun soppa mo fotti e mum woo dey, wonaa de mone hibbugol ƴiiƴan dey wonaa. Ten sikki wonde ko jihaadi sarɗiniraa ko hibbugol tun ƴiiƴan. Objectif on ko on ɗum. Ko "wa yakunu diinu lillahi." Ko yo taw hara fitna alaa, julɓe ɓen, yimɓe ɓen fof wona, ɓiɓɓe Aadama ɓen wona e paix, ɓuttu. Mumminayɓe gere ɓen acca. Yimɓe ɓen wona e ɓuttu. Allah rewee. Ko ɗum woni objectif jihaadi. "Fa in intahaw," si ɓe haɗitike ko ɓe woni kon e mum e shirk. Ɓe haɗitike sakkagol julɓe ɓen. Ɓe haɗitike fitingol julɓe ɓen. "Fala udwana." Jaggitere alaa, piyetaake, yennetaake, "illa," si wonaa, "ala zalimina." Kala memminɗo, kanko memminen hoore makko ñagasi. "Illa ala zalimina." Si wonaa hara koye hoore ɓen tooñayɓe, ko ɓen kala memminɗo problème o ɗannine. Problème makko on ɗannine. Si tawii ko si o sokaama ɗaano, o ɗannine. Si ko o yennaama ɗaano ɗanniniree. Si ko o waraama ɗaano ɗanninee, kono problème on ɗaano tun. Fala udwana, jaggitere alaa, illa si wonaa ala zalimin, hawra tooñaɓe. Ash-shahrul haramu, ko haɓirɗon ɓe e lebbi hurum ɗin, bish-shahril haram, ko sabu ko ɓe haɓi kon e lebbi hurum ɗin. Firooji buy no ɗo, kono ko ɗum ɗon ɓuri deeƴi waalaade e wonkiyanki. Qitalukum ayyuhal mu'minuna lil mushrikina fi shahril haram alladhi harramahu Allahu al-qitala fihi huwa jazaa'u li qitalikum lakum fi shahril haram. Ko haɓirɗon ɓe e gomɗinɓe, ko haɓirɗon ɓe shirkayɓe e lebbi hurum ndundu Allah harmini hare e muɗum, ko njobdi ko ɓe haɓi on kon e mayru. Ko ɓaa Allah yamiri on dow gaa, si ɓe haɓi on onon kadi, haɓee ɓe. Wota on haɓu ɓe haa ɓe haɓa on. Ko ɗum. Ɗen anndi lebbi hurum ɗin ko ɗi nayi. Tatiiji ɗin no jokkondiri, nduya ko feere. Lebbi hurum ɗin, lebbi ɗi Allah wii ɗin ɗii ɗoo, ɗi tawnoo ɗin hay avant l'islam, heeferaaɓe ɓen no teddini ɗi, hiɓe mawnini ɗi, ɓe waɗataa jere e majji. Few woni, ko jihaadi ndin sofi yo, ko jere sofi hakkunde maɓɓe, si ɗum hewti, ɓe arettay taw haa ɗum no feƴƴa. Lewru aranuru ndun e ndin, ko lewru sabbordu donkin. Ɗimmuru ndun ko donkin, tammuru ndun ko jombente. Zil Qa'dat, Zil Hijja, Al Muharram. Ɗii ɗoo lebbi tati. Ɗii ɗoo hikkondiri. Lewru weddiindu ndun ko Rajab. Ndu ndu wonɗen e mun ɗoo ni. Raajibi no jeyaa e lebbi hurum ɗin. Lebbi hurum tatiiji ɗin, ko e ɗin hajjetee. Ɗin jokkondirɗi ɗon, ko lebbi hajju ɗin non. Ɗin lebbi, maanaa ko e nder ɗin yimɓe ɓen yahata hajji, ɓe ara. Anndi toon hari ko seppugol yaha hajju. Hiɗo, woɓɓe no yaha lewru, woɓɓe no yaha lebbi jeego. Jooni si tawii jere no e nder ɗin lebbi ɗi, ɓe heɓataa no ɓe hajjira. Ko ɗum waɗi ɓe neynanaa. Anndi ɓe fuɗɗoto, woɓɓe wi'ay ka maɓɓe e donki, e kan e sabbodu donki. Ɓe yaha haa e donki, haray ɓe yahude, ɓe hewta e donki, ɓe hajja. Ɓe artay ka, ɓe yewtay ka maɓɓe nde, ɓe hewta ka maɓɓe tawa jombente, tawa ko e jombente. Jooni non ɗin lebbi ɗon tati jokkondiri, Allah harmini hare e ɗin fii ka teddingol hajji mum. Amma lewru Raajibi, ko ɓuri e heewude kon sirkaaɓe ɓen avant l'islam, ko e Raajibi ɓe waɗayno umra. Ndun ɗon kadi teddiniraa sabu umra on. Amma enen ko ɓuri e heewude kon ka Nelaaɗo rerɗini e waɗugol umra ko e suumayee. Ɓe maaki wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hajjugol e an waɗugol umra e suumayee no fota e hajjudugol e maɓɓe, kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Umra, yaha waɗa umra e suumayee, arta ka lanni arta. Ɗum ko baraaji mawlanaaɗi. Almuhimmu, alfan dhalik, ash-shahrul haramu, ko haɓirɗon ɓe e lebbi hurum ɗin, bish-shahril harami, ko sabu ko ɓe haɓi on ko e lebbi hurum ɗin. Wal hurumati, hurumji ɗin fow, qisasun ko yottagol. Hurumat ko jam'u hurum. Wote hurumat. No naati e ɗum ɗo, wonɗo e ihram. No naati e ɗum ɗo, suudu hormorteendu. No naati e ɗum ɗo, hurum neɗɗo on. Mo soppiima, soppaa mo embere ko soppu maa kon. Mo waraniima gooto, waranaa mo gooto. Mo yenniima, yennaa mo embere ko yennu maa kon. Hurumji ɗin fow, kala teddungal. Mo jattii jawdi maa, jattaa jawdi makko, beru ko jattu maa kon. Ɗum fow no naati e ɗo aaya ɗo ka tafsir en daari. Wal hurumaat, hurumji ɗin, himaaji ɗin, qisaasun ko yotti, bi maana ko embere ko waɗaɗaa kon, ko ɗum waɗata. Naaya yawti. Ko ɗum waɗi Allah ɓeydi ɓanginde on kalima ɗon. O wi'i, "Faman i'tada alaykum." Kala jaggutuɗo e hoore mooɗon, onon kadi, "Fa'tadu alayhi," jaggite e hoore makko, "bi misli ma i'tada alaykum," embere ko o jaggiti kon e hoore mooɗon. Wota yawti. Nde tawata no hara neɗɗo no yiɗi ɓeydugol ka o waɗaa ɗon, ɓeydugol ko o waɗaa kon, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wattaqullaha." Hulee Allah. C'est pourquoi, hiya a waɗan, mi waɗa embere ko waɗuɗaa lan kon net, welaa fii goy. Ko ɓuri kon si on tiɗe innay ko yottaangal ɓuri muusude. Ko ɓuri kon si Si goɗɗo yenni neene goɗɗo, hare mo miijitaade ko honɗum o ɓeydata e hoore yennoore nden. Kono watta haa ko waɗu maa ko netti waɗaadiri ɗum no fanɗi. Goɗɗo utto maa nde wootere, uttoɗaa mo nde wootere pet, ye laafi. Ko ɓuri kon a faalte waɗde ɗiɗi ɓaa kanko ɗaɓɓutu maa. Nelaaɗo ɓe maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Al-mutasabbaani alal baadi minhuma hatta ya'tadiyal mazlum," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki, yennindira ɗen ɗiɗo. Kamɓe ɗiɗo non, ko ɓe wowli kon no fawi fuɗɗiiɗo yennoore nden fodde yennaaɗo on feƴƴinti, yawtaali keerol. Mo wi'i koyngal ma, a wi'i koyngal makko, si junuubu no ton, ko kanko fuɗɗiiɗo on jiɗɗi fawi. Koyngal ma an kadi koyngal ma, hoore ma an kadi hoore ma, junngo ma an kadi junngo ma. Hiɗon ɗon, fodde hiɗon ɗon, junuubaaji ɗin ko e fuɗɗiiɗo on fawi. An wowluɗo on, hay si an ko yennoore wowluɗaa, fawaaki ma njunu, ko kanko fawi. Si o wi'i non koyngal ma, a wi'i hoore ma e junngo ma, awa hannde kay ɗon fota, yahee tun non jooni. Si o heɓii 100, a heɓay 100. Si tawi a hattuno ka o hatti ɗon, junuubu fawaaki ma. Mo waranii ma gooto, a waranii mo gooto, junuubu fawaaki ma. Si o waranii ma gooto, a warii ɗiɗo, hannde kadi yahee, ɗon fota fer. Wiyetaake kanko ɗaɓɓitinmi, si kanko ɗaɓɓiti, an kadi a feƴƴintini. Donc, haray ko ɗum waɗi Allah daali, "Faman i'tada alaykum," kala jaggutuɗo e mo'on, o waɗi, o jattu ma, ma o yennu ma, no ɗuuɗi. "Fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum." Jaggite e hoore makko, haa onon kadi waɗe embere, yoɓe mo embere ko waɗi on kon. "Wattaqullahu," le Allah, "wa'lamu," annde, "anna Allah," no Allah, "ma'al muttaqina," mo wondi e hulayɓe ɓen, o sembinay ɓe, o dolninay ɓe. "Wa anfiqu," nafqe jawle mon ɗe julɓe, "fi sabilillahi," fii ɓantugol laawol Allah, fii lislaamu toowu. "Wala tulqu bi aydikum," wota on bugoro juuɗe mon ɗen, "ila tahlukati," faade e halkaare. No naata e ɗum ɗo saragol nefa dépensugol jawdi mum fii lislaamu. Kala on saliiɗo, ƴettuɗo jawdi makko ndin, o mari ndi, o ronki waɗnde fii lislaamu, haray kanka ɗo halki, o halki hoore makko. Fii honɗum? Allah subhanahu wa ta'ala, "Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bimadha? Bi adhabin alim. Yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna." Kala mo Allah okki jawdi, kaŋŋe ma, kaalse ma, kala ko wonta jawdi, o ronki ƴettude ndi, o waɗa e ko Allah faalaa kon. A hempu tuma, waɗa mo, anndin mo wonde nette musidɗo no woodani mo. C'est pourquoi ko taayinteeni ñandal ngal paasire yeeso ngon e becce ɗen e ɓaawo ngon. Taw si ɗum ɗo halkaali hoore makko, oɗo kanko halki hoore makko. Nde tawata hara e mo salike ittugol e kan jawdi mum ndin e laawol Allah ko jeyaaɗo e halkagol hoore mum, Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa anfiqu fi sabilillah, wa la tulqu bi aydikum ila tahlika." Wa kadhalika no naata e nder, "Wa la tulqu bi aydikum ila tahlika," wota ƴettu hoore ma wartoɗaa. Wota kala ko artata e hoore ma kon e junuubu ma ella, tanaade hoore ma e mum. "Wa ahsinu," moƴƴine kala ko warton kon. Moƴƴinande nden ɓuri toowude e maratibu diin. Maratibu diin salasa: al islam, al iman, wal ihsan. Al ihsan a'la maratibu diin. Islam on, ihsan on ɓuri toowude martabaaji diina kan. Ihsan ko ya moƴƴin e kala ko wonɗaa waɗde kon. Hakkunde ma e Allah, moƴƴingol ngol hakkunde ma e Allah ko honno? An ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Hakkunde ma e Allah kan, ko nde rewirta Allah, o si ɗa reeni mo yeeso ma. Si a laataake ɗa reeni mo, annda kanko e mo reenu ma. Hakkunde ma e jiyaaɓe Allah ɓen fow, ila e neene ma, haa e ben ma, haa e julɗo e keefeero. Ko ya a hewtin mo nafa, yilta e makko lorra. Ko ɗum wiyetee ihsan. Hewtinaaɓe nafo, duñaa e maɓɓe lorra. Ta lorra iw hella ma hewta julɗo, wota moƴƴere ma nde ronku ɓe hewtude. Ko wiyetee ihsan hella ɗon. Inna Allah, Allah yuhibbul muhsinin, mo yiɗi moƴƴineeɓe ɓen. Si tawi hiɗa faala yo Allah yiɗe, a sifitoray sifaaji ɗo yiɗi ɗum, yo a sifitor. Awa si hiɗa faala yiɗeede junngo Allah, ko yo a moƴƴin golle ma ɗen, Allah no yiɗi moƴƴinaaɓe, Allah newna e moƴƴingol. Wa atimmul hajja wal umrata lillahi, timmine hajji e umra wonande Allah. Ko ɗo karamokooɓe ɓen holli ka feƴi, wonde kala dewal ngal naatuɗen e mum no waɗɗii en timmingol. Si a habbiri, Imam Malik maaki, si a habbiri e julde, no harman ma salmingol, si wona hara ko ella njano, haa nde timminɗa darɗe ɗiɗi. Si a fuɗɗike ñallal hoorugol, sellata ka taƴa, si wona a timmina ñallal ngal, si wona hara ko nganto mawnungo. Yen Allah daali, "Wa atimmul hajja wal umrata lillahi." Ɗo ko dewal ni. Dewe ɗen fof no naata ɗo, timminire dewe ɗe naata ton ɗen, hara ko fii Allah. Si on naati hajju, saanga on mo goɗɗo konta tawi o naati hajju, ko saanga tawi o waɗi ihram. Honto kontateɗa wonde a naati e dewal hajju ngal? Ko saanga tawi a naati ihram. Ko saanga hombo kontateɗa a fuɗɗike julde? Ko saanga salligiɗa? O, ko saanga habbiɗa wiya, "Allahu akbar," takbiratul ihram. Haray a kontama a naati ka julde. Hiɗa yamira timmingol. Si wona ara ko nganta mawɗo nanga yamira timmingol. Ko on tu sehra farilla on ɓantama ɓe holli. Si wiyama qad qamati salat. Tawi a heɓali ruku on. Ɗa wawi taƴude. Usaymin holli si tawi tun a fiɓi ruku, a waɗi ruku a ɓantike. Ko ya raɓɓin ɗin timmina darɗe ɗiɗi. Hay si tawi ɗe habbiri ɓaawo ɗum kono a timminay ɗen darɗe ɗe si salmina. Woɓɓe wi ko ya taƴu ɗon. Min no ɓuraninmi sa waɗi ruku on, a ɓantike. Ya hittin timmina darɗe ɗiɗi ɗen timmina e salmina. Yondinora ko ɓuri famɗude kon e ko timminta kon ka julde. Bi mana subhana rabbiyal azim nde wotere pet, subhana rabbiyal ala nde wotere pet, rabbi fir nde wotere pet. Raɓɓinɗina ka safru ka an no yona. Subhana rabbiyal azim une fois no yona ka ruku. Ka sujud kan no yona. Wote adnal wajib. Ɗum noon ɓuri famɗude ko ɓaɗɗi ko, ɓeydi kon ɗon ko sunna. Naam. Donc hara ɓe holli, fa in uhsirtum, si tawi on naati e ihram, on naati e ihram, ka miiqatuji, on fuɗɗike labbayka Allahumma labbayka on, on yehi yano ko on sakkama, foti ko heeferaɓe sakki on, foti ko nawnaare sakki on, foti on majju, ɓa fof no waɗa. Woɗɗo no naata ihram tun, o nawna few. Kuma woɓɓe majja ngal, ronka anndude ko honto yahata hannde kadi. Hein? Fa in uhsirtum, si on sakkama, kala ko woni sabu sakka ngal o ronkuɗon timminde. Fa mastaysara, no fawi on kala ko newi min al hadi immorde e neldaade. Si goɗɗo waɗi ihram, o ronki timminde dewal ngal o fukkiti waɗde ngal, ngal hajji ma umra, no fawi mo honɗum hadiya. Ko ɓuri fanɗude e mum ton ko dammi. Ko ɓuri e timmude kon ko ngelooba. Ngeɗɗo kan no hawta itta ngelooba ma nagge. Ɗum kan no sella. Hmm? Naam. Fa in uhsirtum, si on sakkama, fa mastaysara, ko kala ko newi min al hadi immodde e neldaari. Wala tahliqu ru'usakum, wota on fembu ko e mon ɗen hatta yablugal. Non, non. Est-ce que ɗon jeɗɗo no hawta? Ɗo on. Ɗo on. Tarku wajib. Sikka ɗon jeɗɗo no hawta ɗo, ɗo. Ɗo ko dammil ma antum. Ka, ko ka hadiyaji, hara ko ka hadiyaji, ɗuma jeɗɗo hawtata. Ma hara ko ɗuma. Ko layya, ɗon jeɗɗo no hawta. Kono tan i tun ɗo, ko so tawi ɗo ko aaden gooto pet, ittata gooto e ko waawi idirde o waɗa ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala, fa in uhsirtum, si on sakkama, fa mastaysara, ko kala ko newi min al hadi immorde e neldaji, ko kala ko newani on. Wala tahliqu ru'usakum, wata on fembu ko e mon ɗen hatta yablugal haydu, ha neldar ni yotto mahillahu nokku ka hirteteɗon. Si tawi ko wonɗo waɗɗo tamattu, ma ko wonɗo e, ma ko waɗɗo e ɗuma, Iran, hawtunuɓe hajji e umra, ma ɗum waɗɗo umra, o gayni, o naati kadi e hajji, ɓeeɗo hirsi dammol neldaari maɓɓe ni wo Mina, ñande julde, ma ko woni ɓaawo ñande julde, kamɓe seltaɓe haɓe hirta. Amma ɗon si ko sakka ɗon, kanko ko ka o sakka ɗon, ko ɗon o hirtata. Dalil muɗum ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko fof no wadde umra e ka hitaande jeegaɓere Makka. Heeferaɓe ɓen sakki ɗo Hudaybiya, ɓe fof ko ka Hudaybiya ɓe hirtuno dammi maɓɓe ɗi ɓe fembi. Ko ɗon ɓe fof ɓe hirtuno dammi maɓɓe ɓe fembi. Donc, haray si tawi ko neɗɗo wonɗo e sakka ɗon, kanko ko ka o sakka ɗon, ko ɗon o hirtata dammil makko ngel. Faman kana, on mo laati min ke moɗon maridan mo nawni, o wawata yahude o timmina hajji makko on. O ala ko bamba mo, o ala puusu puusu ko ƴetta mo, naɓa mo timmina. Eh? Aw bihi mano e makko adal lorra min ra'sihi ka hoore makko, o heɓi barme ka hoore. Ɓa si goɗɗo barmi, fayre si lekki watta fof o fembo. Ma tenɗino ka hoore makko. Ɓay ɗen gandi hadisi on, e ka aya on ko sabu sahabajo goo tippino huuɓiti jama on fof. Kono sahabajo gooto addano, tawi hoore makko nden fof no heewi tenɗi. Nelaaɗo maaki, mi sikkaano tampere hewtinte ka hewtuɗaa ɗo. Nelaaɗo yamiri mo yo waɗu goɗɗum e ɗi wonaaɗi waɗeede ɗo, o fembo. Fii yo ittu lorro on ka hoore makko. Si tawi goɗɗo heɓi ella ka hoore, tawi mo e ihraamu, o ittaali taw ihraamu e makko, o heɓi ella ka hoore ko ata yo ɓoro sukundu. Ɓay ɗen anno jeyaa e ko ɓe haɗaa kon fembagol, suddugol hoore wonande gorko, taƴugol peɗa, fembugol leydi milinooki, warugol kulle buruwe ɗen, ɗum fof on tigi no haɗaa. Renndugol e ko nanndi e ɗum buy no ton, parfum, ɓornagol ño'aaɗi, ɗin ɗon fof no ton ko haɗaaɗi. Mo waɗi gooto e ɗin, o ittay dammol ma o hoora, ma o hoora balɗe 6. Ma o ñammina miskiiɓe ka, balɗe 3 ma o ñammina miskinaaɓe njeego. Jooni noon, on mo tawata hara o heɓi ella ka hoore, azan, ko ɗum waɗi Allah wi azan, lorra, foti ko barme, foti ko tenɗi, taw o hatonjini e fembagol, taw fo o fembo ɗo, sifeere alaa fo o fembo. Haray kanko on ɗum, fa fidyatin, yo sottitor, min siyamin, hoorugol balɗe 3, aw sadaqatin, ma sadaka ñammingol miskinaaɓe njeego, aw nusukin, ma hirsigol ko ɓuri fanɗude ko dammol. Ɗum ɗo ko fiqhu ni, fo yanño seeɗa. Fa ida amintum, si on hoolike hannde kadi few, wona e jamaanu men enen ɗo. Goɗɗo hoolike hannde kadi, o hoolaa sakkagol keefeero on nder Makka, keefeero sakko ma nder Makka. Ɗum lanni fewndo ɗo on. Donc, fa ida amintum, si on hoolike hannde kadi sakkeede, fus on hulaa ayɓe. Faman tamatta'a, kala waɗɗo tamattu bil umrati, umra, ilal hajji, faade e hajji. O hewti ka miiqaati, o wi, "Labbayka Allahumma labbayka umra." Labbayka umra, ko umra o anniyi ka ihram e nder lebbi hajji ɗin. O yahi o yaari umra, o yahi o wangi ka suudu Kaaba, o waɗi Safa Marwata, o fembi. O gayni umra makko on. O wonti e nder Makka, voyage gooto on. O wonti e nder Makka haa ñande 9, haa ñande 8 jonkin. O waɗi hajju kadi e nder voyage gooto, o ɗo dammol no fawi mo. O wiyete tamattu. Eɗen anndi anwa'u nuski, nooneeji dewe hajji ɗen ko tati. Ko waɗugol umra tun, ma hawtindi, ma waɗugol umra e kan, waɗugol hajji kan umra, si gayni few, waɗoya ka hajju, ko ɗum wiyetee tamattu. Ma qiraan, ko wiyetee qiraan, ko hawtindirgol hajji e umra, hur ihram gooto. Ma fard, waɗugol hajju tun. Ɗiɗo, e bi maana neldaar no fawi ɓe, ƴiiƴan no fawi ɓe hibbugol, bi maana hirsugol. Ɗiɗo, hombo e hombo. Waɗɗo on tamattu, bi maana waɗɗo hawtindirɗo on hajji e umra e nder hitaande voyage gooto, kono tawa wonaa ihramu gooto. Oɗo dammil no fawi mo. Ma ɗum waɗɗo on qiraan, hawtindirɗo on hajji e umra, oɗo kadi dammil hino fawi mo, ko ɓuri fanɗude kon. Amma waɗɗo on hajju tun, oɗo huunde fawaaki mo. Mais ɗiɗo tati noon ko ɓuri moƴƴude ko wiyetee kon tamattu. Kala mo Allah newni yawgol hajji, yo waɗɗu tamattu. Nelaaɗo noon wonaa tamattu waɗugoy. Nelaaɗo ko qiraan woni ko waɗi. Nelaaɗo ko qiraan woni ko waɗi. Kono noon o wi'i kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "Law istaqbaltu mastadbartu lama hadaytu." Kamɓe tigi ɓe yami sahaba maɓɓe fof maɓɓe waɗi yo ɓe sansu anniye hajji maɓɓe on, ɓe watta umra tun. Ɓe fof ɓe sansi haa sahaba ɓen satti e woɓɓe e maɓɓe, ko honno menen men waɗirta dewal ngal Nelaaɗo waɗaali ngal. Nelaaɗo maaki, si tawino hara miɗo yiltitano e ko mi feƴƴi kon, min kadi mi hara mi neldintano, mi yaaditano dammi, min kadi mi waɗa e tamattu. Donc haray kon ɗon ɓuri kala mo Allah newni meɗen hajjugol, yo on tigi waɗu tamattu. Hawnaaki tawa hay ka ton, hay ka avion, ka yaha ɓen ton jiiduɓe ɓe, ɓe rerna yimɓe ɓen waddugol tamattu. Hawnaaki tawa ko ɗum ɓe rerta yimɓe ɓen e muɗum. Naam, faman tamatta, kala waɗɗo tamattu bil umrati, umra, ilal hajji, faade ka hajji, famastaysara minal hadyi, ko kala ko newi immorde neldaariji no fawi oɗo, wi'uɗen hirsugol dammil ma ngelooba ma nagge. Faman lam yajid, on non mo heɓaali dammil, o heɓaali ngelooba, o heɓaali huunde ko o hirsa, hein? Fa siyaamu, yo o hooru, salasata ayyaamin, balɗe 3, fil hajji, ko hajji ton. O hooray balɗe 3 Makka ton. Wa sab'atin, o hoora balɗe 7, idaa raja'tum, si o ruttike, mo arti ka mon, hoora ga balɗe 7. Ɗum ɗo ko waajib. Si goɗɗo kadi yahi, o waɗi tamattu, o heɓaali dammil ko o hirsa, o maayi, o hooraali, waliyaaɓe makko ɓen ko yo hooran mo. No waɗɗii yimɓe makko ɓen hoorangol mo ngal ɗe ɗo balɗe. Zaalika, oɗo sariya non, hirsugol dammil, ma hoorugol tati ton, hoora ga jeɗɗi, liman lam yakun, ko wonande ɓen on mo laataaki ahluhu, wonaali ɓeynguure makko nden haadiri masjidil harami. Yimɓe nationalité hoɗuɓe ɓen e nder hurum Makka on, kamɓe ɗum fawaaki ɓe. Allah no ɓantani ɓe kamɓe, Ɗum ɗo, kamɓe ko haj, kamɓe ɗum ɗo ɓe ɓantana ɗum ɗo quoi. Kamɓe ay ɓe wanna faveur ɗum ɗo. Wattaqullah, hule Allah, wa alamu, andon, anna Allaha, no Allah, shadidul iqabi, ko sattuɗo lette. Ndaare ɗe nder musidɓe julɓe, walla lan taske koye Alqur'ana. Kala ko Allah yamiri en kon fop, o yamira en hulumo e takko ɗon. Takko e hule Allah, hule Allah, hule Allah. C'est pourquoi, li anna innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah ko jaɓanta dewe ɗen, ko huleɓe Allah ɗen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala en huleɓe on. Wallahu a'lam.